assalamu alaikum bandiraɓe yeɓiyankoɓe Pindi TV caggal jettuɗen Allah en juuri Mouhamadou Thioubadou ɓurɗo windede jetti jinnaɓe men en juuri papa men wasil men Nourdine Hamad Aliou Ray gorko mo Dara Halayɓe ndewro makko en juurima ɗon dennagal seere ɓurankoɓe en jetti Allah kadi hande dokkuɗen cellal hokken coftal ha mbawɗen adde joɗanoɗo bandiraɓe e jonde men nde kewɗen joɗanade bandiraɓe kala saaha émission meɗen spécial Hoddiro émission mo ganduɗa yeɓiyankoɓe Hoddiro partout dans le monde ene padda ɗum e kala 15 jours wadde noon en jetti Allah kadi hande nde Allah hokki en kadi arde kadi woni no kewɗen ni wadde eɗen gandi holko woni concept émission meɗen ko tigui bismade ɗo goto e acte reeɓe Hoddiro jewtude muɗum fansuji mum ganda hol kañum kono kadi ko weltinirde kadi e bandiraɓe ɓe ganduɗa ko waɗoɓe juuɗumen nder Hoddiro ko yiɗɓe Pindi TV ko yiɗɓe tigui gallo ko yiɗɓe pulago ɗum noon eɗen bismi ɗo kadi hande ma bel Fatima Diop sin mbi Fatima Diop mbiyen Fatima chéri Amadou Moussa Anne walla mbiyen ex walla mbiyen séri Ali Fall wadde noon hande kanko woni ɗo hande koɗo meɗen Fatima bisimilla ma émission meɗen spécial Hoddiro. Assalamu alaikum bandiraɓe mi calminama onon fof goto fof e jungom a salminama Anne Sally Dia kadi mi weltanima no fewi e invitation o émission o Yalla weltanen Fatima beela wottaki dande en famɗi de wallahi wottaki wadde Fatima ko tampude nde san ummi tan ko golle fay gay e tawno woni ko haal premier ko hande so tawi debbo rewɓe gonti worɓe tan tampere waɗa kadi ko mbiyata ko jonde nafani londe saaha neɗɗo wadde ko darde tan ko ɗum tagui ɗum o wiide tan yo juut nde tawno mon fof en yiiɗi dañde ɗo jokki wadde Fatima ɓeyda dande nde beele fansuji ma e yeɓiyankoɓe mbawa nande tigui woɗi yewtere meɗen en jetti Allah kadi en jetti ardiɓe galle ɓe bandiraɗo gorko Daoudou Moussa Dia o salminama o yettama bewɗo nene gueddaɗo walla moƴƴo nene gueddaɗo ko noon tigui mawni ko Harouna Moussa Dia to Burkina Faso directeur men général ardi bonnani Kawou Sambou Diop salminama juurama ko ɗon dewten calminen juuruɗen personnel Pindi kala Fatima min gandi ka debbo pullo ko noon so wiyama Fatima Diop hande hewɓe ne jiyamo Hoddiro kono noon taw joomumen ganda to joomum jeeya nde tawno neɗɗo heewi jibinede to jeeyaka walla jeeye to jibinaka ɗum noon noon mbawi andude hoto Fatima jeeya e nder Fouta meɗen. Alors min jeeyami ko Cañaf babam jeeya ko Cañaf min jeeya ko Bokke Jalluɓe mimma jeeya ko Bokke Jalluɓe wadde Fatima ko pullo tigui par ce que wiyama Cañaf somi juumani ko heddoro e damga ko sikki jeeya ko funnangi kono so wiyama Bokke Jalluɓe kadi ko ga e Podor wadde wiye ko bangoye ban jeeyɗa wadde ka Foutandi tigui kono noon emin mbawi andude seeɗa e parcours Fatima seeɗa tan hoto jangguɗa beele Cañaf ko toon gonnoɗa walla ko ɗo e Dakar ka juddu jeeri ko ɗo jibineɗa ko ɗo mawnuɗa. Alors min komi juddu jeeri min ɗo jibinami ɗo mawnomi miɗo wawi wiide pratiquement no jahatmi wuuro Gourar men taw mi woni mawɗo debbo kellifaɗo par ce que no jahatmi toon nde c'est à l'âge de 18 ans mbaɗmi découverte wuuro village natal pour la première fois donc ko ɗo ñangumi cursus am scolaire foof ko ɗo mbaɗmi ɗum wadde mbiyen Fatima ko juddu jeeri wadde noon ko yettere Allah so tawi juddu jeeri ñu batti haaldude ni Pular wadde ko beelam men no fewi Yallah junnu ɗum Fatima eɗen gadude e kala saaha weltinde yoga e bandiraɓe ƴettoɓe juuɗe mumen mbaɗa e galle he walla mbaɗa e série o woni mbiten ƴetta grain de sel mabɓe ɓe beddo hen par ce que ko hen ɓe tawi ardiɓe galle ɓe ene mbaɗa kono kadi eɗen beltidira yiɓɓe men e sehilaɓe men hande noon wonɓe cuɓiɗen hande noon eɗen mbawi wide émission ko spécial pour ɓeeɗo guidortoɗen tigui ko Hammady Sammody Diayde Buyɗi Korka sen mbi Hammady Sammody Diayde Buyɗi Korka noon hande o wattaki présenté e leñol ngol nde tawno ko gendiyanke cusɗo casɗo jagguɗo e leñol pulago ha tiiɗi kala mo nani bammal nan Hammady Sammody kala mo nani Abou Samba Diop nan Hammady Sammody wadde noon Hammady Sammody wona batteɗo hande présenté fulɓe kono halpure mbiyata guel mo gelli kala haale caggal nde omo yeeɓa galle o kala kone yalta ɗo e Pindi kadi o meeɗa radde Hoddiro o yi ko watta hen ko jooɗi en weelimo o wi kam Sally Dia mbiyomi nami o wi ɗum ɗo noon ko worore moɗon witti 50 000 francs CFA o wi ko kanko wallita Hoddiro ɗum noon min mbima seydi soñamo ñebbe fofo ma no moƴƴi ko so tan ko yettonde han bon ɗum ko heddi ko no fewi kadi yettima galle o
kadi min duwanimama min beltanimama kadi min ñaago Allah tan yalla hebbino hono mayani leñol ngol e tawno kala ko neɗɗo waɗe leñol waɗan ko hoore muɗum wadde eɗen mbiya Hammadou Samba Mowidi jayde buuɗi korka ni no kawba Samba Diop he wiide Allah jarama a jarama dendi min beltanimama leñol ngol fof kadi yettima jarnimama kono kadi won bandiraɗo gorko goɗɗo nanto e France ene wiye Djiby Ba o jeeyago to e Tamba wuro wiyetengo Sansan Digo donc ɗum tagi min kam hoddiro tagi ham andude gure kewɗe nde mi andano nde tawno ndesan fulɓe ne jaaji fulɓe ala to ngala fulɓe nana partout dans le monde ɗum noon wadde en mbi Sansan Digo naaɓe foof to e Tamba ɓe jarama o waɗi hen 15 000 francs CFA o wiyama yallah junno ha juuta yallah lomtin ko woodi barke ɗum ɗon noon eɗen gandi en mbayri ɗo jooɗade eɗen jafno bandiraɓe en tawno chaque 15 jours eɗen kewno addude ɗo koɗo kono son jii en mbayri tan ken ɗanninoɓe ken yanoɓe Côte d'Ivoire ɗum noon tagui yimɓe mbayride émission o sen naati noon Côte d'Ivoire en naati ha Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire en mbawa nadde ɗon ha jalten taw en jettani Allah en jettani jaatigueɓe en jettani Allah en jettani bandiraɓe moƴƴuɓe fulɓe tedduɓe jagguɓe pulagu yiɗɓe pulagu yiɗɓe kala dillowo e pulagu Fatima nde nanmi nde Abidjan mi wi toon fulɓe wawɓe teddugal aɗa andi ne wiye aduna allo foof furankoɓe walla fulɓe ne jeeya ɓuuri wawde teddugal te neɗɗo to yeehi foof heewi ko nawde jikku mum on jahirtani e Fouta Toro on jahirtani e Tamba non jahirtani ha to Madina jeeha to e Ziguinchor tawa toon fulɓe partout dans le monde ɓe teddinma ni sa yeehi to e nder caggal leydi ko noon ɓe teddinottuma nde tawno neɗɗo to woni foof nawrat jikku mum wadde noon en calmini ɗon bandiraɗo gorko tedduɗo o yidiri Allah mon pro de valeur on woni Alsane Niane sen mbi Alsane Niane noon ko gorko mo daw mawgo wela tawde e Abidjan laamu ko leydi Côte d'Ivoire ko jaatigi ko giɗo ko sehil ko teddunowo haal pour eɓen kewi wiide bismade koɗo weeɓani Fatima kono ɓuuri sattude fof ko dusde koɗo bismoɗa koɗo duusa koɗo ɗum weeɓani wadde noon en mbima seydi Niane makko en wonde e jeewo makko moƴƴo o raki bokum ma bel on woni jeewalam nde tawno heewi ko gorko moƴƴi laaɓa reedu kadi wona tedduɗo taw dañani debbo mum taw dañi ko rewɓe sosoɓe walla kamar naɓe ɓe surtout so jii ko wayno Fatima en Sali Dia en tan mbawata famde cikkat ko goɗɗum ha jippo e lawol mumen mbaɗa ko fota wadde bonna inde mumen walla bonna neɗɗagal mumen kanko malgré ko cuhlel kanko raki bokum o wayani noon machallah wadde mbaɗa wiyama jeewalam yumum Amadou Allah jarama on jarama teddugal dastaki rondete kono noon somi wi Alsane Niane tan omo wonde miramam ko yiɗɓe mo hursinɓe mo e tawno mbi so neɗɗo teddini koɗo teddini ko jaatigui muɗum kadi so ɓiyen teddini kam tan yettat sababu yetta Allah ko hakkude mabɓe no yooɗi so hakkudami ma yooɗani an Fatima sa dañi koɗo mi teddinta ɗum ɗon noon en wonde miiko denɗi ko kadi korsinɗomo jiɗɗomo on woni Alsane Sam sen mbi Alsane Sam noon ko gorko mo kanele kanereje eɗen gandi jagganɗo en kaɓir o ko kanel naajo o waɗi hen sali kono noon mbaɗa wiya fulɓeɓe Fatima yoɓe mbaɗa retenir nde ɗo inde so tawi gurdam juuti min dañdono Ablaye Elimane Dia so gurdam juuti min dañdono Aliou Arɗo Sadio so gurdam juuti min dañdono Daoudou Moussa Dia en walla Harouna Moussa Dia en nde tawno ko suuha kono ko juho joom hoore hisde kadi joguiɗo avenir machallah mbiyetenmo tan ko haalpuri e mbiyata ko ɓinguel ñiiwa ñagantaki Allah yo mawno ñagante Allah tan ko yo wuuro sella Alsane Sam yo wuuro sella so wuuro o selli ma eɗen gandi ko mawwon kadi ma leñol ngol foof naftoro par ce que heewi ko suho fuɗɗi dañde mawnino hoore muɗum ɓurno heewa faaro taw hay goto suusa yettade ɗum kono so neɗɗo dañi rendama famɗini hoore mum jippini hoore mum Allah mawannamo ngabbinamo ha dow Alsane Sam Allah jarama jarama teddugal ngal yooɗi guilay e restaurant uji terrage ɗi ganduɗa sa naati ɗon pour jiya ɗon ɓalejo weeɓani guilay Gara Bassam en guilay iluji ɓurɗi serde nadde e nder Côte d'Ivoire foof ko an waɗi yidde ma korsa ma hakkude ma e cousin ma Alsane Sam hakkude ma e cousin ma Alsane Niane
wadde noon mi mbima a jarama Allah jarama a jarama seydi Sam yo Allah juutno ko mon ko kono eɓe gonde miñiragel mabɓe kadi ha joni ene wiye Maysourou Bokum on ɗo ko gorko mo daw mawgo joom liɗɗi juuɗaɗi ɗi amen joom haala belkaka joom vacciji ɗi joom palakeji ɗin fof donc bandira wonɓe tedduɓe Fatima halpure mbi ngel mo golli fof haale kadi so yimɓe teddinima tan teddini ɗumen tawno teddugal ko teddugal tan ruttata ɗum min mbiyon Allah jarama on jarama yidde moɗon e piinde yidde moɗon e pulago on kolliri ɗum Sali Dia wadde gandon ko pulago fof mbaɗon ɗon teddugal minen hannde kala teddini min ko fulɓe fof teddini tawno komin mbaɗata ɗum ko leñol ngol Allah jarama a jarama Maysour mon bro de valeur gorko mo daw mawgo kono noon mi yetti ɗon Allah mi yetti kadi miñiraɗo on woni Binta Miñam mi wiye Binta Mamadou Bintayel mi wiya gorko debbo mo Joohe kono noon wiyamo Madame Dia séri Abdoulaye Sall ñaarel haruto jekkiram wela tawde a jame 220 miñam sehillam oppo hajude mum oppo hammuji muɗum fof kalɗo jaaɗa yaade ma wima seydi Diama Allah jarama a jarama Binto yam teddi weeli ka moƴƴo on jaɓɓima on duusi aɗa wonde peccoro ma mo ganduɗa ko Mariam Ly onne ko Madame Sall Allah jarama on jarama kono noon guddirten ɗum ɗo koye nene meɗen giɗo meɗen sehil men kadi une femme brave mo ganduɗa hande so wiyama hande mouvement ji politique eko way noon pelle kewɗo ko kanko ardi ɗum hayde jaami ngol to mboɗo yeehe mission Dakar Média min baddi jewte jaajƴe on woni Nene Hadiba ko yummiraɗo moƴƴo so nani mi ari Côte d'Ivoire tan ko wawno jaggude fof to mbawmi wonde fof o paɗo aro tawa kam ha jippudam salminami o teddinami ɗum noon eɗen mbiya Nene Ba mi salmini fedde ma fof eɗen mbiya kadi ko jogui ɗon ko fandari e leydi ndi Sénégal margane gonɗon ko Côte d'Ivoire yo Allah yettin ɗum wadde ɗen mbiya bandiraɓe hande ko ɓeɗo beltinirɗen nde ɗo yewtere ko ɓeɗo kadi beltinirnoɗen nde ɗo jonde eɗen ndewi noon ko eɗen beltinir ɗum dendagal bandiraɓe yeeɓiyankoɓe spécial Hoddiro Fatima mi arte ma caggal nde kalanɗa meɗen ko wuuro ngo jeeɗa ko ɗo gonɗa e nder Dakar ko ɗo jangguɗa mbiɗa a janggi ha heeɓi bac ma caggal nde keɓɗa bac nde min mbawi andude beela a dartin jangde ma walla ko ɗum jokkuɗa hande ha Allah hokkuma golle ɗe ganduɗa ko toon gummiɗa ha garɗa kay taw wattaki a jarama Sali Dia no mbiruɗa ni tan mi janggi ha mi heeɓi bagam après j'ai fait 3 ans à l'université gonnomi ko faculté des lettres et sciences humaines département géographie mi waɗi toon 3 ans après par la suite mbaɗmi arrêté nden noon mi jooɗaki après jaami mbaɗoymi formation uji mi membima noon façon formation uji aɗa sa woni étudiante tan ko jiiɗa foof ko birtiɗa foof formation modulaire formation tan a ƴetta aɗa wayno Maymouna Miñam ni ayi mi waɗini hoye réseau télécommunication mi waɗi ɗum 3 mois mi heeɓi attestation o après par la suite kadi mi arrêti mais sakkitirima ko wadde ko formation caissière kañum sakkitimi wadde après nden mi hen diplôme caissière banque mais kam aɗa andi tan kam Sénégal a janggat ɗum ɗo liggoɗa goɗɗum gonga koto changement yeede fof ayi a wawi janggude ha ndena diplôme aji ma battinɗa e koye jambude sabunde walla gonga walla uddide restaurant fof de nani hen nan ɗon donc par la suite bon mi ligguima quand même he comme caissière mais pas e structure de banque mais des agences privées comme goɗɗum par la suite ni kam gonmi koye goto entreprise ne wiye BDFK woni ko nder Dakar ɗum liggoto min liggat en partenariat avec USAID pour l'hygiène alimentaire en Afrique et particulièrement au Sénégal machallah wadde mbiyen wiide kadi Fatima ko brokat ko debbo mo ganduɗa jooɗaki tan e galle ende fini fof ene dawa ene yiilo ko dañi artire e nder galle he ɗum ko belamma Fatima hande min keftunma e nder Hoddiro so wiyama Hoddiro noon ko séri dogowo e nder Pindi TV mbawi andude Fatima holno natiri Hoddiro beele kadi ko beele Fatima ɓooyi joude e sériji walla c'est la première fois alors c'est la première fois c'est la première fois mi meeɗa joude e série casting o ko Miñam Dendam
Fatou Ndiaye oɗon gandi mo mon ɗo galle collègue amen kañum waɗi présenté profil am rédacteur o daari profil am mataw o yii miɗa wawi jouer rôle secrétaire o ɗum woni ɓe mbaɗimi contacté garmi mbanmi essayé et ça a passé machallah wadde somin nani Fatima meeɗa joude série c'est la première fois Fatima ari tottama rôle secrétaire o jouiri ɗum no hanniri ni ko tagi ɗum par ce que ko haal pour mbiyata ko walla français wiyata tout début est difficile ko tagi garɗa tan mbawɗa wadde ɗum tan sans problème walla au début c'était difficile bon tout début est difficile kono ay saɗa liggoto e yimɓe ganduɗa ne to wirete aɓe laabideedi soɓe laabideedi tan après ligguey o weeɓatema par ce que kadi sa weeli hakkille soɓe kalnima waɗirni ɓe guiñananima tan affaire o weeɓat quoi gonga wadde somin paami ko ɓe tawɗa ɗo ardiɓe série o ko kañum en balluma en belligodade mbima waɗirni anna tiiɗani hoore tawno mbi weeli jangguinde ko kettotoɗo weeli famminde kadi ko jawɗo famde kadi haqqille ma ne weeli mbaɗirɗa noon no feewiri noon Fatima so wiyama jaltowo e télé tan hankandi wonti haala a natti hankandi jeeyde hoore ma surtout série par ce que ɗen dandi c'est très suivi ko yimɓe jaɓata série ji ko ala koɓe jeeɓata ɗum Fatima avant makko yaltude e série ji Fatima après hol différence muɗum pas trop de différence seulement aɗa sikka mataw ko ɗo tan haadi taw haaɗan ɗo image anecdote goto nenam noddi kam kam goggoma ko ɗno ko yennodireede toyo yeddodireede cañaf par ce que won mbiɗo mi yii mbi kaari o wi ala wona kañum ko il faut mo noddi nena ɓe min won min jiiɗo e télé nande e mama min galla men ko mama ɓe mbiyatan nande e mama min jiimo e télé ɗo théâtre halpulaɗo effectivement ko konko donc a andata image ma to holto haadata andu tan a jouyi kono wota andu par ce que dow joni yimɓe caggal leydi ɓuuri wawde ni yebde e wonɓe leydi he wallani woodi ko noon par ce que série ko ɗum waɗatno hankandi a jeeyata hoore ma no Fatima yaltanno suuɗo hande sa yalti a wawa suuɗade par ce que aɗa wawi yaltude aɗa suuɗo goɗɗo mo cikkata andama yima heftinma Fatima caggal nde hande gonda star so wiyama série tan kadi jomum fuɗɗima yalta wona ko star a natti hankkandi jeeyde hoore ma woni no mbiɗa ni yimɓe teskotoma banggue goɗɗo holno ɗum waye ma beela hande aɗa payi kala bawɗo wonde e joude série so noddima mbaɗa ɗum holko mbaɗɗa hen sentir walla a waɗi ɗum aimé walla e banggue goto sinno neɗɗo ko waɗi foof tawat kono waɗi ɗum aimé par ce que cikkumi ko ka yiɗa a watta ɗum ka ala passion mum a watta ɗum saka aɗa jogui passion ɓawa waɗde ɗum kono sa ala passion a wawa waɗde hunde walla sa waɗi ɗum ni ma an yimɓe ma gandu a waɗi kono a yiɗa ɗum donc walla mbaɗa ko ganduɗa aɗa wiya ɗum mami waɗa ɗum ko law gurol kono mi wattata e nan ɗon kono bon an hande aɗa paari kala jouwo série so noddima ma ar eyyi taw bon so wawa wiide so tama hokki so temps hokki kam ɗum inchallah taw kadi ko andi rôle secrétaire wona rôle andi joni série ji ne heewi rôle uji ko ganduɗa a jeeya ɗum quoi non ko jeeyɗa so tawi a tottama rôle mo ganduɗa a yi hen hoorema addantama caɗele genre aɗa wawi ruude so temps ma waɗima ɗum permettre Fatima jiima hande aɗani e nder série o juuɗa ko rôle secrétaire au début ko Amadou Moussa an jinnoɗa kadi wawiɗo au début ni wiyata tan kanko jiɗɗa par ce que mboɗo sikki so neɗɗo yiiɗi ancata te Amadou Moussa mo jiɗɗa waɗa foti yidde on par ce que oɗon potodiri oɗon gone e nder galle he Amadou Moussa noon kañum woni mo haqqille mum woni hay sinno ko mayɗo kono ha joni haqqille makko nana jaggi ɗum an a yeehi malgré ka debbo ha haalnimo yidde ma kanko holli c'est pas réciproque mon fon andude en andi yidde mo yiɗani ene muusi surtout debbo sa yiɗi gorko mo yiɗani ma no muusi holno gurduɗa ɗum e rolo ha jaranma wiide aɗa watta ko e nder série ko e nder série he kalten ɗum ɗo way kono rôle mo ganduɗa waɗa reflété debbo mo ganduɗa won mo yiɗi taw neɗɗo jomum yiɗani mo wona jomum no añmani peut être jomum no wuri to
passé no passé mum wadi acca woni mo accani wadi dum rattrape wadi mo rattrape accani mo ni sakana wala mo rattrape parce que sa ndaari série o Amadou Moussa o yaltani passé makko o woni koye passé makko mata won mo yidno sankima don non le fait ko on non sankima konko wawa yaltinde on hakkille makko kadi omo jogi science mo ganduda mata o wiet ko takki fof yahat donc du coup yida wadde souffrir debbo tagi o wadi éloigné o donc du coup Moussa parce que ada yiya neddo biya o mi yidi mo hay dara wawa hadde hakkunde amen kono la personne ne veut pas disa kono non ande non wiyete ko debbo sahaaji non so seki après wada reculer wala jewa bange goddo no wawi sa ni njiya neddo ara goddo ara biya dara mi yaha mato so yi neddo ari mo hir wala mo artu anda wana non kadi hande an en tant que jogido on personnage e série o den gandi kalko suwa on gurdum e der galle he wonon biiden en jida mo yida men musi surtout tawi ko debbo anani gorko on bangi so yida mo yida no wawi wadde tout raw hen hande hebi fof parce que debbo kala gorko buddo wattude ma haqqille buddo teddindam buddo horsindam hay so tawi yidde ma ala no mum so boyi won ko wiite debbo yidata wo wat ko wona yidata kono kala burdo naftu dum buddo jogade mum jurum so boyi ma haqqi mum fay mo ha wa wurde mum kono gorko ala on jikko gorko so yidi tan yidi so anyima an buddo waw toppita dum dawde ciagal mo den burata wawde souffrir e tampindem gorko ko mo yido tan yidi kono yida jiddo dum o dum non holko batta conseil be don rewbe hande wurbe dum an jaanodo ha wiada warto est ce que ne jari wartade wala jarani no jarani parce que do go sa yidi neddo yidama mata wana pour ma parce que min cikkumi ko wiyete ko dewgal ko alla tagi so jomum neddo so foti wonde gorko ma alay sago a wonata ay gorko wawa so tawi jomum salima wat reculer sa wadi reculer so tawi tan ko konko foti wonde gorko ma konko artata e ma so tawi kadi Allah hoddirani ko goddo tan arata donc wartade jarani ko sababude gorko surtout sa wartimo sababude gorko mbaɗa heewide min gorko goto warram sappo ngubbam sa wartimo sababude gorko o yahat o jeyde ubboɓe mbaw so ubbimo pari kadi ay do ubbuma pari do o yaha o ƴiwa debbo mo yiɗi o ɗum noon eɗen mbiya rewɓe hay goto gorko to jarani wadde wona gueɗe par ce que yidde welani weli ko yiddandirede kadi tanam ne heewide Fatima o wi debbo sa yonti aɗa naata dewgal oto yiilo gorko mo jiɗɗa o tan naata e mum yiilo gorko jiɗɗo mo ko on wawi suurdema ko on wawi hokkudema ko jiɗɗa ko on wawi famdema on tampintama kono tawi gorko ko an tan yiɗimo an rewe makko ko tampertande tawno dewgal wona debbo jogi ɗum ko gorko tawde noon ko gorko jogui dewgal nafat ko joguiɗo dewgal o yahata kanko mo feenagal so feenani ɗum an debbo a wawa feenude ɗum debbo ɓolo wawa feenude dewgal taw gorko daraki hen no foti darrade hen ni ɗum noon ko widema Fatima caggal ɗum min jii Ali Fall onon gonde galle he ndesan ɗum woni ko kaltana noon joni ko jiiɗa o aɗa rewi mum ha jaranma wartade goɗɗo noon to ene yinma kañum nene jaran ɗum hunde foof Ali hande holli kañum yidde muɗum est ce que hande aɗa pari pour arde makko walla ha joni an ɗo jaggunɗa ɗo tawde hankanda heeɓi to déception won rewɓe mbaɗata ni ka jiɗɗo tan wadde isolé goppa gorko pawa ɗum à part gona e golle ma non ay neɗɗo so saɗa dogay hunde a heɓani hunde goddum no dogay ma hokku ko dogata e ma ko chance wallay gonga parce que a anda peut être an ko jiilotoɗa oyo ko nanemo ko ɓuri ɗum nane oga ko ɓuri ɗum nane oga gonga te ko chance tan ko wiyete ko debbo mataw sa ɓuri ɗum hollude an ɓuri ɗum yidde hoyso yiɗama ni muñonte parce que sababu wiyata ko ne oɗe kam ne yiɗimi ne suurimi ne teskiti kam ko mettami o ko welami foof nana lijjita ɗum donc pourquoi pas wadde minen bandiraɓe rewɓe aali ɓe yomin jogo jorto aalen wawi hebde sens muɗum gona ƴeeki amen wadde min mala min jetti Allah minen ko ɗum tan min jinno par ce que aali ɗo joni ñamani yarani nana gasini ene wi car somin mbini han wiya Fatima nafata min gako taw Fatima ani yiɗi ɗum Fatima machallah yewtere nde waɗi fayida so neɗɗo ne jouwa e nder série ma won séquence uji juuɗa wonma marqué so waɗi marqué noon ne wawi wonde tristesse ene wawi wonde kadi e belamma so tawi séquence o yalti
mbiya o yalti so tawi kalagol kanko so yaltani mbiya o yaltani taw hol séquence mo tournuɗa han ɓurma wadde marqué tan markuma taw ko an tourni ɗum séquence ɓurɗomi wadde marqué ko miɗo wawi haalde séquence min e oɗo sehilamo Habsa Diallo non Adama Diop Adama par ce que Adama saɗa wonde neɗɗo par exemple e bureau par exemple walla galle liggoto ɗon taw jomum ko sehilma oɗon gandodiri no feewi won réaction uji ganduɗa sa anda ɗum e makko sa yi ɗum tan a waɗat jahle no première fois no DG waɗi nommé Amadou Moussa o waɗi bude o waɗi réaction mo ganduɗa goto faɗani te goto faɗani parce que ɓernde makko metti o haasidi metti te o yi ha natti wawde surde ɗum tan o holliri ɗum sa marqué e rewdema Amadou Adama hoy nandemi ni o nanani o fukkiti bolol mo mbimi an daro woni waɗimi marqué parce que tu te dis que dans la vraie vie aussi c'est ça ko ɗum ɗon donc ko weltanade Fatima hankandi en keɓɓi seɓɓitinde yewtere nde ko wiide Fatima aɗana suwa e nder série o kono kadi sa jooɗima e nder salle maɗa yeeɓa gonta ko yeeɓiyanke a natti wonde hono juuɗo e nder hen o kadi en tant que yeeɓiyanke kadi e juuɗo kadi e nder série o a tawi tournage uji liyeji ɗi fof holko welma hen hoddiro no jiiɗa tournage o liyeji ɗi walla goɗɗum walla ko ganduɗa yitani ɗum e série ji goɗɗi Haalpulaar. Bon, je dirais sabu so miɗa yeeɓa ɗum goo so miɗa yeeɓa ɗum wonanmi koye jalde par ce que avant mi yeɓatano série Haalpulaar mi yeɓatano série Haalpulaar so série Haalpulaar ɓenni tan mi wiyatmi ko nene ar ƴeew bande en yaaha lawol o série goto nenam ne yiiɗi série Haalpulaar goto forçatne men min daara série o wawi ɗum yebde laabi temedere e capannayyi joni noon oɗo série yaltini tan miñamo wi kam adini probléme waari ko série jambour o wawi yebde koɗo garɗo fofoof jagganam YouTube jaggu série kaari o hankkadi sa ari koɗo garɗo foof mo wi jagganam hoddiri anni nene wiyata nene jouwate oɗo série a jooɗo aɗa yeeɓa o wiya nene o wiya oɗo kam ko yiiɗi fewjande kaari one namdade ne wiya ala nene yebtan ha jottoɗa toon konko mi yimoɗe o natta suko gorko ɓe naati ɓe nguni ba mana wona ko oyoɓe pewjan yebtan donc ko belamma e yiide ɗum ko série hoddiro kadi wonɓe hen ɓe fof c'est une famille c'est une famille pour la première min mi ara e yimɓe ɓe ganduɗa no garat ɗon e mi anda ɗo hoye goto san hona miñam gadduɗo ɗon te premier jour ni mi tawanimo ɗo kono no garmi nde mbaɗmi présenté o goto fof wi Fagnye adduma après tawmi ɗo sukaɓe rewɓe ganduɗa à l'instant tan link o naati min ɓurmi hen welde après min mbaɗi échangeante contact goto fof jogui contact goɗɗo o sa wayri yiidemo nodda kaari mbiya aya mi wayri yiidemo walla ni sa yi statut mum mbaɗa commenté donc c'est quelque chose d' agréable machallah Fatima wadde noon min beltanimama e tawno ɓe mbi gamo e pobo fof ballat ko yumman yangue so tawi min noddi on série o on gaari en tant que sukaɓe Haalpureɓe on jaggi hen on namdaki mbuɗo on namdaki buɗɗiɗi mbiɗon tan ko yidde moɗon e pulagu ngu e yidde kadi holdirde kadi ko mbawɗon ko kadi Allah waɗa kadi kollen fulɓe kadi ɓe jiiɗa par ce que ɓe mbawno yidde mbaɗen taw ɓe beltaki walla taw ɓe jaɓɓoraki ɗum no hannirta ni kono kamɓe fof ɓe jaɓɓima sa yi hande ha fulɓe wonɓe ɓe to Liby fulɓe ɓe Tchad fulɓe ɓe Cameroun ene nodda wadde ganda ene yaaji natti wonde tan enen ɓeɗo fulɓe wonɓe ɗo partout dans le monde ko yeeɓoɓe sa nani wima fulɓe Tchad e fulɓe Liby e fulɓe Cameroun mon fof ne andi so wiyama fulɓe États-Unis en walla France en ko enen Sénégal naɓe walla Mauritanie naɓe ɗanniɓe toon kono fulɓe Tchad en e Liby en ɓen hay pulaar men nandani te ko fulɓe jeeyaɓe toon kono ene nodda e numéro am commercial hen sa soɓe noddi min nandirtami miɗo e pulaar o par ce que pour pulaar o ne serti kono wadde ganden ene yaaji mo yeeɓe partout dans le monde ɗum noon wadde ko fierté fulɓe foof wadde on ko wadde on félicité onon kala sukaɓe jeeyanoɓe e nder série o e wiide kadi hankkandi on gandu on marqué
empreinte uji moɗon e nder leñol ngol kadi leñol ngol kadi mbaɗa andi jejjita ko mbatton ko e dow muɗum eɗen ñaago tan goto men fof woni hen objectif muɗum yalla yettin fandare e weltanade men keeɓi hankkandi seɓɓitinde yewtere nde Fatima holko ngol ma mbaydi ko garen mbaynoɗen bandiraɓe ha saaha goɗɗo alors mbiyanmi ko bandiraɓe yoɓe pat par ce que amine fin de saison yoɓe fat saison goɗɗo maɓe belto kono holko mbiyata kadi fansuji ma par ce que aɗa andi kala série neɗɗo woni no mbiɗani yumma nane yeeɓa série ji Haalpulaar ɗi omo wawi yidde noon fof kono waɗa préféré makko eɗen gandi hande won yewɓe série ɓe taw kamɓe Fatima tan woni préféré mabɓe koɓe fansuji Fatima tan ɓe jiiɗi holko mbiyata hay fansuji julɓe nanani Pulaar amin deni parce que tout le temps neɗɗo waɗami interprété série moon o pourquoi on mbatta sous-titrage minen min mbawa andude ko kala toon woodi no woodi par ce que aɓe jiiɗi yeɓde par ce que so hande min somiɗe joué e série sehilabam peut être nanani Pulaar kono ne yiiɗi andude ko juwanmi gonga ɓe gonata hay darde tawi ɓe nanani komin kalɓe darani tan wanma interprété mbiya télé mbaɗe sous-titrage min nana ko kal toon donc tu as des fans partout tes amis tes collègues tes parents horeji ma fof mi salminiɓe kamɓe fof min kam mbiyanmi ko fansam number 1 ko c'est ma famille par ce que hoye ñanden mawnam gorko gonɗo États-Unis o waɗimi filmé wi série ma o jeeɓatmi série ma o jeeɓatmi e bandiraɓam wonɓe Cañaaf wonɓe Agnam sehilabam hoɗɓe Agnam jogui a naati wuuro amen noon min komi Agnam naajude awi ɓoyan ko gummimi Agnam awa Agnam holto galle ceerno Tidiane Ly hay ɗum noon naari ko hay nder galle kawam yummum ceerno Tidiane Ly bamum nenam jiiɗi yumma e baba ceerno Tidiane Ly ko kawam direct gorko jogimi toon noon mi salmina de passage Mouniru bonam gorko an noon nder ayi woni ko wiyete ko ndeysaan fulɓe fof gotum heddi ko jokkite ɗum ko après émission o mi salmina yimɓe fof mbiɗa salmina fansuji am fof mi salmina bandiraɓe mbiɗa wiyamon ko arata e saison 2 o ɓuuri welde inchallah Allah jarama ɗo guinnuɗa ceerno Tidiane Ly ɗo ko kawam ko sehilam wadde en mbimo Seydi Ly en ñaguimo duwaw tawno eɗen gandi hande so wiyama ziyare Mame Salif tan hande kanko woni lomto muɗum e nder Agnam Wuro Siré wadde noon mi salmini ɗon Agnam Wuro Siré naaɓe kala a jarama Fatima e tengtinde ko kalɗa ko ñanden min kawɓe Samba Diop emin jeehi Thiès to Hammadou Samba Mody won manifestation goto banno toon journaliste ji arnoɓe ɓen jeeya leeral ɓen jeeya site uji kewɗi hen debbo goto emin jooɗi ni caggal nde min mbaɗi komin mbaɗano min paari min gari emin ɗaccitaɓe kamɓe journaliste uji o waɗini o daarimi o wiyam an kam mboɗo heftinma te ko jolfo mino keptinɗa ham o wi mboɗo yeeɓa série ji ma min holon série o wi hoddiro mbimi annani Pulaar o wi mi nanani Pulaar o wi kono mboɗo yeeɓa ɗum onon mbaɗe feere mbatton haalde hen jolfe walla mbaɗon sous-titrage beele minen emin nana ko haalte ko mi yeehi kadi Mariama Niass jaltumi jolme o tan sukaɓe jolfuɓe ndiri paye mayram o ɓe mbi mayram ki sa yaay la o wi wa mbi yo sa yaay day joué ay série o wi a nangen ko hamen mbi nañ koye seetan dañi seetan hoddiru ayi wadde ganden wona Haalpure ɓe han jeeɓata ɗum kadi eɗen paama ɗum par ce que enen jooɗi enen eɗen jeeɓa film uji enno nde en nanani en kono en jooɗoto jeeɓen par ce que tawi a fuɗɗima yeɓde tan série guila fuɗɗode hay sa nanani ko haalata ko ma faam ko série o ko haalata wadde noon ko wiide en beltinima bandiraɓeɓe kala e weltanadema annene Fatima e jarnanadema kadi émission kadi machallah mboɗo sikki ma bandiraɓeɓe keeɓa hen ko cohluno ko enen kam banggue men en keeɓi hen ko cohlunoɗen ko Allah jarama e ko notiɗa invitation kono mbiɗa ni tan yooɓe pat deuxiéme saison inchallah ma ar kadi ɓuura kadi welde yooɓe pat kadi fin saison inchallah yooɓe gandu tigui kadi hoddiro o kala koɓe cohli e banggue série mabɓe keeɓa hen surprise uji ne keewi hen sahaji ɓe cikka ɗo ɓe cikkata ɗo wona ɗon jaltiren banggue goɗɗo nde tawno ko ɗum woni série ko suspense wadde noon en beltinima ko suspense mawɗo woni ɗon en beltinima dendagal bandiraɓe guila wonɓe ɗo e leydi ndi hay caggal leydi ndi en beltinima bandiraɓe jagguɓe e hoddiro guila fuɗɗi faade joni guila ɗo e galle hay caggal galle o kono yooɓe gandu enen ko wiyete ko ko enen jiyete on les hommes de l'ombre ɓe ganduɗa ko kañum caméraman uji monteur uji ɓe ganduɗa preneur de son uji kamɓe jogui golle ɗe fof kala ko yiyaɗo e meɗen kala ko fewi image o hay son ko kamɓe ande kadi joguinino en kaɓirɗe ko Djiby Dieng gorko mo Kanel e Kanereje wuro Alassane Sam
kono noon ko noon tigi woni to montor meɗen ko Ali Samba Ndene Fall gorko mo Jurbel Mawngo Baye Fall Cheikh Nourou Dine kono noon en beltinima bandiraɓe wonɓe to e diaspora surtout diaspora Fatima ndeysaan kamɓe ko piindi tan ɓe jeeɓata kala mabɓe jaaɗo attu koɓe tampi tampi fof mabɓe jeeɓa kono noon en calmini to en juurima kadi en beltinima kadi funeram ndeysaan addem yeewen Tidiane Sarr ha to États-Unis d'Amérique kadi kanko woni sababu hakkude amen Alsane Sam mo mbiyanmami hannde ko jaatigam e nder Alsane Niane mo mbiyanmami hannde ko jaatigam e nder Abidjan ha hokkimi mbiɗo yimɓe fof haalpo noon mbimo yettani sababu yettani Allah wadde eɗen mbiya Tidiane Sarr leñol ngol fof yewnimo piindi fof yewnimo hoddire fof yewnimo wadde eɗen mbiya oɗo émission kadi spécial en dokki ɗum Tidiane Sarr debbo mo holdorde wadde eɗen mbiyamo jaame makko jaame e dendagal bandiraɓe wonɓe États-Unis jaame e dendagal bandiraɓe wonɓe to Europe wonɓe to e Asie wonɓe ɗo e Afrique wonɓe partout dans le monde kewɗen wiide ni jaam dow jaam less jaam ɗo hakkude ɗo yo jaam ɓoltan duume men kala ko feewi ko Allah subahanahu wa taala ko ngakki ko enen ko wonani ko ɓurani men yo Allah waɗan en jaam Allah jarama on jarama